Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah joom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelligol beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere ɓennude en bittino e tariki Sileymani ɓi annabi Dawda. En jiino no Allah rokkirno Sileymani hakkilantagu e gandal kewngal. E jamanu laamu Sileymani ko Yerusalem wonno saare ɓurde yodde e aduna o fof. Kono ko Sileymani darnuno e Yerusalem ko hay hunde hen ɓurani galle Allah o towde e yodde. O mahirno on galle ko ha lomto tillisa ka Musa e Israila en banno e nder jerende he. Bindi ɗi ina kala no lamɗo Sileymani ƴettirno hakke temedde 2,000 gollotoɗo gollaniɓe mo galle Allah o hakke duuɓi jeeɗiɗi. Ha hande ina yiye e Yerusalem kaaƴe mawɗe gonnoɗe e ngorondi galle Allah mo Sileymani mano o. Caggal nde galle Allah o worta yittinoɓe sadak ɓe kirsino ujunnaje e ujunnaje dammuli e gayi gonnoɗi annama dandowo ponnoɗo arde rufa ƴiƴam mum ngam bakkodinoɓe ɓe. Ko noon ɓe cenirno galle Allah moɓe mano e inde mum onde. Caggal nde ɓe kirsindin jawdi ɓe duppi ɗum e dow sakkorde jaka galle Allah o. Ɓe ƴetti wakande aadi wonnode e tillisa hende nde nanna e suudu senindu ceniɗi e galle Allah keso o. Hono noon so yettinoɓe sadak ɓe jalti senindu ceniɗi ndu ɗon e ɗon ruude darja jomiraɗo heewa suudu senindu ceniɗi e galle Allah ndu. Hono noon en ji no darja Allah heewiri senindu ceniɗi wonnonu nder tillisa ka Musa e Israila en banno e nder jerende heka. Ko hono noon darja Allah heewirno kadi senindu ceniɗi nder galle Allah mo Sileymani mano Yerusalem o. Joni en mbawata haalde ngurnam Sileymani fof. Kono noon ngande batane makko mbayano no fuɗɗode ngurnam makko ni. Keɗoɗe ko winda e deftere lamɓe adinde he e simore 11 ma en ji kadi e wonde haala Allah cenika ka suuɗata bakkatuji annabaɓe ɓe. Bindi ɗi mbi Sileymani lamɗo o resi rewɓe heewɓe tumarankoɓe nde o naywuno rewɓe makko mbatti ɓernde makko e allaji goɗɗi. Ɓernde makko natti wonde e jomiraɗo Allah makko no ɓernde Dawda ba makko wonirno e mum ni. Hono noon Sileymani mahi e hayre hetunde funnange Yerusalem nde cakkorɗe kewɗe ngam allaji rewɓe mum tumarankoɓe ɓe. O waɗani allaji maɓɓe cuurayi e sadakeji. Nde Sileymani waɗi ɗum jomiraɗo sekani ɗum. Jomiraɗo wi Sileymani, caggal a waɗi ko way noon te a renani Adam e sarɗijam ɗi ndentinmami ɗi mami heptu laamu ngu e jungo ma mi rokka ɗum gooto e sarwoɓe ma. Kono noon mi waɗata ɗum e ngurdam ma sababu nde bamma Dawda keptanmi laamu ngu ko e jungo ɓiye. Kono mi heɓtata laamu ngu fof no woruno mami woppan ɓiye o suudu wotoru sababu nde Dawda carwowam o e sababu nde Yerusalem saare nde cuɓimi nde. Hono noon bindi ɗi ina kalana en e wonde caggal nde Sileymani maayi leñol Israila en woni e fooɗodirde laamu ngu e hakkunde mumen. Hono noon cuuɗi 12 Israila en jaltuɗi e ɓiɓɓe Yakuba ɗi pecci pecce 2 no Allah wiruno ɗum Sileymani ni. Ko ɗum waɗi ɓe natti wonde leñol gotol. Joni ko ɓe leƴƴi 2 manam Israila e Yuda. Cuuɗi 10 Israila keɗɗi bange rewo leydi ndi ndenti ngoni laamu Israila. Cuuɗi 2 keɗɗi bange worgo leydi ndi gonti laamu Yuda. Ɗin cuuɗi 2 ko suudu Yuda e cuurel Benyamin. Yuda ko leñol annabi Dawda ko e ngol leñol Allah wanno fodore nelde almasihu o e nder aduna. Bindi ɗi ina kollita en no ɗin leƴƴi 2 kewirno lamɓe. Ko ɓuri heewde e Israila en wondude e Yuda en gonno ko lamɓe bonɓe sabu ɓe ndungtinoma jomiraɗo ɓe ndewi diineji leƴƴi taariɗi ɓe ɗi. E nder ɓen lamɓe fof ina wodno lamɗo goto ɓurɗo bonde e negde e heddiɓe ɓe fof. Mbele aɗa andi holi on lamɗo? On lamɗo wiyete ko Akab. Ko Akab wonno lamɗo jeetaɓijo caggal Sileymani. E ko fati e Akab bindi ɗi mbi o tooñi jomiraɗo ha ɓuri ko adinoɓe mo laamade ɓe fof toñno ɗum ko. O humani Yesabel mo ganduɗa ko bonɗo te yiɗa haala Allah. O fawti hen kadi maade e Israila galleji e inde Baal.
mo leƴƴi taariiɗi ɗi ndewatno o. Akab sekni jomiraɗo sabu o ardima Israila en ɓe ndewi allaji bolɗe puyɗe. Kono e on saha ina wodno neɗɗo gooto nder Israila gondunoɗo e Allah. O wiyete ko Eliyas. Waɗi ñalawma gooto Allah neli Eliyas e Akab lamɗo o. Hono noon Eliyas wi Akab, e inde jomiraɗo gurɗo Allah Israila mo ndewatmi o, ɗiɗo duuɓi garoji sawere wodata, toɓo wodata, so wona nde mbimi yo wood. Hono noon hakke duuɓi 3 e feccere toɓani e leydi Israila. Heege musnge sari e leydi he. E Simore 18 nde bindi ɗi mbi, caggal dumunno juɗɗo e nder hitande 3 nde jomiraɗo haaldi e Eliyas wi ɗum, yaato Akab ngati mami neldu toɓo e dow leydi. Eliyas fayto Akab. Nden Akab soynima Eliyas wi ɗum, ko an gadduɗo bomare e nder Israila o woni ɗo? Eliyas jaabimo wi, wona min addi bomare e leydi Israila. Addi bomare e leydi Israila ko an e galle bamma, sabu on ngoppi jamiroje jomiraɗo ɗe. Kadi a rewi sanamuji Allah biyeteɗo Baal. Joni noon noddu Israila fof ara jooɗodo e am e hayre Karmel. Noddora annabaɓe Baal 450. Akab waɗi nelaɓe e Israila fof yo rentu hayre Karmel. Rendinori kadi annabaɓe wiyaɓe ɓe. E on saha Eliyas fayi e yimɓe ɓe wi ɗumen, holnde goppaton wurorade oya bange, ha ɓooya nguuroroɗon oya to. So tawi ko jomiraɗo woni Allah, ndewe ɗum. So tawi ko Baal kadi, ndewon ɗum. Kono yimɓe ɓe njabakimo hay hunde. Eliyas wiɓe kadi, ko min tan gooto lutti wonde annabi jomiraɗo o. Kono Baal ina jogii 450 annabi. Ngaddani min gay ɗiɗi, yo annabaɓe Baal ɓe labo hen gotiri. Cila ɗum, pawa ɗum e dow leɗɗe, ngam wadde sadak cumateɗo, mbasa huɓɓude jeygol. Minne mi fewna ngundi ndi, mi fawa ɗum e dow leɗɗe, mi wasa huɓɓude jeygol. Caggal ɗum ɓe toro Allah maɓɓe, minne mi toro jomiraɗo. Kala hen Allah jaabiɗo huɓɓi jeygol ko kañum tigi woni Allah. Yimɓe ɓe fof njaabi mbi, min jaɓi. Gayɗi gadda. Eliyas wi annabaɓe Baal ɓe, cuɓanoɗe hen koye mon gotiri, ngadoɗon fewnude ɗum, sabu ko onon ɓuri hewde. Toroɗon Allah mon, mbason huɓɓude jeygol. Ɓe totta ngaari, ɓe pewni ɗum, gila subaka ha nange e hoore. Ɓe ngoni e innude Baal aɓe mbiya, Baal jaabo min. Kono hay sawta gooto ɓe nanani, hay jaabowol gotol ɓe keɓani. Ɓe ngoni e amde e sara sakkorde nde ɓe pewnunonde. Hedde nange hoore, Eliyas woni e toñdeɓe ina wiya, ngulle dande dow, tawde ko Allah, mataw won ko miijoto, walla tawa won ko nangi, walla tawa ko ɗanniɗo, walla tawa ko ɗaniɗo mawfin. Ɓe ngulli doole, ɓe ƴetti silamaji e gaawe, ɓe ceeki ɓalli maɓɓe haɓe cilsilti ƴiƴam no aada maɓɓe wiiri ɗum ni. Nden yehi ha kikiɗe, ɓe ɓeydi kadi dulbitade e torogol Baal, ha waktu mo sadak ñamiri foti waɗede o. Kono ɓe keɓani wona sawta, wona jaabowol, wona haymale mum. E nder ɗum Eliyas wi yimɓe ɓe, ngare ɓadoɗe kam. Yimɓe ɓe fof ɓadimo. Nden Eliyas woni e fewnidde sakkorde jomiraɗo firtanone nde. O hocci kaaje 12 hono limore yerondirde e cuuɗi ɓiɓɓe Yakuba mo jomiraɗo haalduno e mum ngolɗo konngol o, ma wiye Israila. O ƴetti ɗen kaaje, o matori ɗumen sakkorde nde e dow inde jomiraɗo. O tarni sakkorde nde gawol bawgol nawde hedde 30 liter. O fawi hen leɗɗe ɗe. Caggal ɗum o hirsi ngaari ndi, o sili ɗum, o fawi ɗum e dow leɗɗe he. Nde ɗum yawti, o wiɓe, kebbine paalinayi ndiyam, juppon e dow sadak cumateɗo he, kañum e leɗɗe ɗe. O heɓɓiti kadi, o wiɓe, mbaɗe noon gongol. Ɓe mbaɗi noon gongol. O wiɓe kadi, mbaɗe noon tataɓol. Ɓe mbaɗi noon tataɓol. Ndiyam ɗam woni e walwaltude e taaro sakkorde he, haa gawol ngol heewi. Nde waktu mo sadak ñamiri foti waɗede o yoni, annabi Eliyas ɓadi sakkorde nde, wi, jomiraɗo Allah Ibrahima, Isaaga e Israila,
yo ande hande ko an woni Allah e nder leydi Israila, ko min woni carwowo ma, kadi mbalmi ɗeɗo geɗe fof ko e yamirore ma. Jaabomi jomiraɗo, jaabomi mbele ɓeɗo yimɓe ina ganda ko an jomiraɗo woni Allah, kadi ko an artirta ɓerɗe mabɓe. Nden tan jeygol jomiraɗo telli duppi sadak cumoteɗo o leɗɗe ɗe, kaaƴe ɗe e leydi ndi, kadi horni ndiyam gawol ɗam. Nde yimɓe ɓe jiiɗum, kañumen fof marɓi e leydi ngoni e wiide ko jomiraɗo tigi woni Allah, ko jomiraɗo tigi woni Allah. Elias wiɓe, jagge annabaɓe balɓe, woto hay gooto e mabɓe ɓoccito. Ɓe jagga. Elias yortiniɓe e maayel biyetegel Kison, hirsiɓe ɗon. Elias wi Akab, ngabbu ñaama njara, sabu ngo idango ko idango toɓo. Akab ngabbi ngam ñamde e yarde. Elias kañum heɓoy dow cettam hayre kermel nde ina toro tan asamano fof ɓawli kurum, hendu wutti, ƴiwonde mamare fuɗɗi fiide e leydi. E gonga ngol darol kawningol ina heewi darja Allah e bawɗe mum, te jarani ko eɗen ɓeyda hen haala gotka. Kono hade men sertude hande, ciftoren ko annabi Elias wino Israila en ko adi omo dikko annabaɓe Baal fenoɓe 450. O wi, holnde goppaton wurorade oya bange ha ɓooya nguuroro ɗon oya to. So tawi ko jomiraɗo woni Allah, ndewe ɗum. So tawi ko Baal kadi, ndewon ɗum. To adan ɗo Israila en jabaki hay hunde. Kono nde ɓe jii e wonde Allah jomiraɗo jaabi motorogol Elias, toɓi jeygol e sakkorde he, dental ngal fof marɓi suji wi ko jomiraɗo tigi woni Allah, ko jomiraɗo tigi woni Allah. Ko noon annabi Elias weejniri diine Baal mo ganduɗa ko diine fenande e jeese yimɓe fof. O artiri ɓerde Israila en e jomiraɗo Allah mumen e nder ñalawma goto. Holko waɗi Allah jabali ñagunde Elias nde? Sababu ɗum, Elias ina yinno jomiraɗo Allah, te ina gonɗinno haala mum. Holko waɗi Allah jabaki ñagunde annabaɓe Baalɓe? Sabu ɗum, ɓe ñaganoki Allah gongere e gonga mo ganduɗa feñanino Ibrahima, Isaga wondude e Israila en fof. Annabaɓe Baalɓe jiɗano haala Allah, te ɓe ndewanno tan ko aadaji diine mabɓe. Aɓe coftuno e dewal aadaji mabɓe, kono ɓe ndewano Allah gurɗo o. Ɓe mbaɗi gulaali kewɗi e sadakeji, kono ala ko nafi. Ko ɗum waɗi coftal dewal diine mabɓe firtano hay hunde, sabu ala hen fof ko yowitino e haala Allah. Hono noon en jiino no annabi Elias wiruno yo Israila en labo jomiraɗo Allah Ibrahima, Isaga e Yakuba, walla diineji balɗi, gonga walla fenande, annore walla niɓɓere, lawol peewal walla lawol oñaare, haala Allah gonɗuka ka walla diineji neɗɗo ɗi daraki hay nokku. Ina wawi wonde hande neɗɗo keɗotoɗo ina woodi, tawa ko poɗɗo jabade e namnal annabi Elias ngal. Holnde goppata wurorade oya bange ha ɓooya nguuroroɗa oya to. Holnde goppata wurorade hakkunde haala Allah gonɗuka ka e aadaji yimɓe ɗi daraki hay nokku ɗi. Bindi ɗi mbi, hay goto wawa sarwude halifaɓe ɗiɗo, ngati ma jomum añi hen goto yiɗi keddiɗo o, ma haɓɓima e hen goto hutima keddiɗo o. On mbawa rewdude Allah e jawdi fof lawol gotol. On mbawa rendinde dewal Allah e dewal diineji bolle puyɗe. Holnde goppata wurorade oya bange ha ɓooya nguuroroɗa oya to. Bandiraɓe, on jarama sabu keɗogol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jokku e bindi annabaɓe ɗi, te bitten e darol kawningol patugol e annabi bannoɗo balɗe 3 e nder reedu lingu mawngu. Bele oɗon gandi on annabi? Yo moƴƴere Allah won e mon, te miitoɗon e ko annabi Elias wino Israila en ko. Holnde goppaton wurorade oya bange ha ɓooya nguuroroɗon oya to. So tawi ko jomiraɗo woni Allah, ndewe ɗum.